kumpita no weltani on ko jettoton saaji mon jentagol me musibe be men salmini on men landi kestana ala ka be ngureji mo don hande sappoje le janvier 2022 musibe sa en fondi ko kumpita taw ko fewndi ka leedi men lagine kono ko atti kon men addana on tobbe de men hunorta hande a kumpita ka fuddoro musibe yewta fi colonel mamadi dumbuya ko nodditi be ka chaldi politique yitudugol e mabbe fi jettudugol fereji kanok ko men konakri hande sappo je le janvier be ara yewtugol on ko non feddi ka pale mohammed 5 sey do musibe yewta yi labe kadi ko pay kun kundubi sappo e go'o won kun ekitade mason yaga non ko fure mo yita me ara yewtugol on ko buri enide sebe do musibe hande yewta keri meden yewta fi leedi mali dim batte kanyum o sede yaw ko jetti fere ittingol be ko buri eni be wertana ko buri eni ko honnun colonel wiota jetti fere kanon kadi kumpita ciodara tawta de do musibe be wertana on de do fo joni onon julabe umaru dubai hewti do fi wallita gollon siko jilbabuji labadi yaltudi kesum hibe jogeti si tawi non haray hidon julora dum don wo ka wontirdo wo hibe way on nabande di jilbabuji haraka wonu don don on tampata kadi hay seeda fi mum si tawi non hidon faala humpondirde e mabbe hibe daakori nokkure dubai kono si on noddibe ka numero telephone mabbe ka plus 971 56 842 64 73 be waway wallitade fino hendoro don di jilbabuji enen e Umaru Dubai ko ha duniya fi di jilbabuji men jam e kisiyeno e mon kala ko wonir don jama jentibe e fuddorta yewtugol don hande noddandu kanyum colonel Mamadi Dumbuya e di chaldi politique e jama on kaledi men do de dun non ko wombe ben ka yesoji chaldi politique ha e coordination ji men ha yesobe ben ka dina colonel Mamadi Dumbuya noddino do ben hande e midi on fiyobe yobe tindida fiyobe jettu fere ko honno ngu laamu transition feddirta ha ko honno be jettata fere fi kanu demo jobe re CNT no joinirte ha don don woni buyde mabbe o yiwno ka mudem waawi hewti tonde ɗum wona Sidiya Touré lansana ko yaate docteur Fayamini Mono Ousmane Kabba ɗum noon kadi ba Ousmane domani Ndore Jean-Marc Teliano Makali Kamara haaɓe buy wawno hewtude tonɗe ɗum noon ko fi ndu noddandu awa en andina e wonde kanon kadi élage Ousmane Balde Fatago wiyetaɗo Salloa on kadi hewtuno tonɗe ɗum fof ko fi tinodugol e colonel Mamadi Dumbuya batte noddandu on ɗon awa ɓe warno ha ka palais du peuple ko ɗo woni ko busuje woni ko ƴettiɓe hewtunoɓe palais Mohammed 5 a ɓe ko hewtitonɓe tinode e nder yaltugol nden yewtere mabɓe ɗo ɗe batte ko humpodirɗen kañum kadi e lansana ko yaate awa on ɗon holli wonde ɗum ɗo ko welo welo fota wonanima ko honɗum noon haade saaiji buy feƴƴi kañum ɓe yessoɓe ka politique holli wonde jonnodiral juuɗe ala hakkunde calɗi politique ɗim e CNRD o kono ɓay ɗum ɗon focci lawol ɓe wawno hirodirde ɓe ɓurti ɓeydidangol haqqil e fi kañum honno o transition feƴƴirta e jaam e CNT o ɓe ɓurti ɓeydugol haqqil ɓe ɓurti yewtudude ko feereji ƴetteteɗi kono mi andina on to nder yewtere kanum e Ousmane Kaba kanko holli wonde ɓe woli fi CNT on kono ɓe toɗɗaki ka tigui tigui ko saawi hombo woni fi kañum o CNT joɗɗinte kono mi andina on ɗum ka ministére de l' administration du territoire golleji ɗi woni gasani taw taw ɓawi ɗon andi ɗi calɗi politique wawani taw ha joni moɓodirde taw fiyoɓe naɓu kayideji ko tawata ɗi kayideji yeru hanu ɓe ɓen naɓude kayideji ɗin e ɗum ɗon hatte on saawi ɗon ɗe ɗi beru ɗin e mojoɓe ɗon ɗe fiyo mojoɓe capanɗe jetti e go'o yo heeɓo ha kono non woni ko ɓe yewti fu muɗen e nder kañu lansana ko yaate ko holli wonde ɓe yaade ɓe yitida fiyoɓe ɓurtu ƴettude feereji kamɓe kadi ɓe ɓurta ɓeydugol haqqil ko fi kañum colonel Mamadi Dumbuya wawi fontude laawi ɗin fi kamɓe ɓe yesso ɓe politique yoɓe wawi e yewtude ɗum ɗo koko fonti eno gasa wawa e jokkitade sondowo e saayi umpital se iwi ka yitudugol colonel Mamadi Dumbuya ɗon musibɓe yewtay fi kañum kadi ka ñawitirɗe se yeehi ka ñawitirɗe awa waɗi duuɓi jowini ka fi nde hitande 2016 awa kañu nde ñawitirde pay koye timminani duuɓi sappo jetti koye woni haade ɗum acceti waɗi duuɓi joyni ko honɗum noon tawi ɓe ala nokku ko ñawa koye pay koye hiɓe mari toon kaydiji buy ko yaata kaydiji capanɗe nayyi e ɗiɗi kono tawi ala ko ɓeɗo ñawa ɗum ɗon ka fi nde hitande 2016 ka tigui tigui ɓay tawi haade ɓe ala e nokku o fewdo on saayi teka ka ñawitirde kalmu wonnoɓe ñawa eno koye pay koye kono ka tigui tigui ɓe daari ɓe tawi piiji buy haare no haɗudeɓe ko honnun tawi ko beɓe habbo
nyaawoje den wada ka nyaawitirde be kalum tonde si be heba sayi hun kambe kan no heba no be nyaawira awatay kadi nokkel ko be jonna ko ni no fandi akon ndo fo wadi ko yowi dum ha ko yowondiri e o nyaaw ardo o ko ran no virus ko ari tongini dum fum tay be waawata moobude jama on ka nokkel tonde ko dum wadi e pay ko e buy hana no ko nyaawede gokko no joga ka e juude dadati dari en tom wobbe kadi no accita tawata ben accitaabe mawbe hino iwtiri baawo mabbe tawata nde haaji yana e mabbe wo tawata ben don waawete noddede fi burgol humpitagol fi koye paykoye ko andinti gollo wondema e nder kan konngol o secrétaire général ministère de la justice on ɗum noon kamɓe ɓe holli wonde ko ɗum waɗi si ɓe welti fata fata fi hannde heɓgol on nokku ko koye paykoye ñaawe ɗum ɓe wanno ngal tummodiral molanangal hanki fi waɗgol on welo welo ɗon ɗe aw kañum yeesojo on ka cour d' appel Conakry kanko secrétaire général on ka ministère de la justice ton ɗe e ndemo jo ɓe rewetende UNICEF ɓe fof arno tawta kañum kadi e waɗgol kañum o welo welo ngal tumbodira fi udutugol e o nokku ñaawitirɗo koye paykoye aw ɗum noon ɓe holli wonde ko kañum cour d' appel on woni ko jonniɓe nokku ko tawata ɓe wawa ñaawde koye paykoye kenenti aw darum o kippuɗo fi kañum kadi ɓurtuɗo marde faamu fi o ñaawgol koye paykol ko ñaawitirɗo ton ɗe kankadi o holli wonde ɗum ɗo hiɓe jogui kaydiji ko yata capanɗe nayyi ɗiɓe hani kippude fi muɗen ɗum ɗon noon hino kippini paykoye capanɗe jeɗɗi e nayyi aw ɓen ɗon capanɗe jeɗɗi nayyiɓe ɓe fo hino nangguira wonawa doolagol himɓe wonawa barmingol himɓe ma wargol ɓe woɓɓe e mabɓe tawa ko wujjugol woɓɓe tawa ko yanugol doolo himɓe tooñaɓe ko ɗum ɗo fo woni ko ɗi kaydiji ɓe ñaaweteɓe woni no happini aw kañum o secrétaire général ko ministère de la justice ɗum noon ko madame Thiam wiyeteɓe Irene Marie Hadji Mali kamɓe ɓe holli wonde ɗum ɗo fo no wonani ɓe welo welo ko fi ɗum ɗo fuɗitoto ko neɓaka leydi men laguine humpital sen iwi ɗo musiɓe yahay ka labutani ɗum noon ko iñasidintoɗe eɗon andi batte kañum docteur Mohamed Awada ko lonti naɓay on ɗon naɓama retraite aw ko o professeur Lansana Madi Camara woni ko lontimo on ɗon noon ko kanko woni directeur on kenenti ka nokku ɗon ɗe batte on ko hewti toon waɗani ha yontere taw on kadi wawi jindude e nder labutani o ñasidinton fo o dara ko honto woni ko ɓittini ko honto woni golle ɗe ala e yarude ko honɗo woni ɓittareji ñawdoɓe ɓen ton e ñawdeteɓe ɓen ka nokku ñasidin tom ndeɗo noon kanko holli wonde ko tigi tigi ko faami kom eno atti taw kippugol fi nawnuɓe ɓen ko tawata har ko cippingol ɓerɗe ɓenɗen ɗen weltinaɓe taw kippaɓe andanaɓe wonde ko fi cellal ɓen ɗo ngal woni yeeso taw ado kañum kaalisiji ɗin tawata ñawdoɓe ɓen yonayi hittintaw fi jawdi ɗin acca ɗon ñawdugol jama on aw hiɗin mum ɗum kanko e nder yewtere makko wonde wonawa ka ɓerɗe ɗe darete ton ko fi jama boy ko ɓurata warde ɓe laguine ɗoɗe ko ɓe ennata kon crise cardiaque awa kañum on masin darawo ton ɓerɗe ɗen on ɗon hino paani tawata alaji buynaka labdani ton tawata ɗi ala e gollude e wonde wonɓe ɓen gollutata no etade fi kañum kadi no jippinira e ɓerɗe nawnuɓe ɓen fiyoɓe tambitoɓe yeeru koɓe wawi kom kono ɗin ɗon ɓittareji no ton alaji golliriɗi no saɗi fata fata ka nder labutani ɗon ɗe kono ɓay allah waɗi sayi on waylitike hino ɗamina ko heeɓen alaji gollitirɗe wonawa ko ɓennata ɗon ka réanimation wonde alaji buy hino paani ton ɗe a wonawa ka otoje e nder ambulance ji jeɗɗije ɗen wonde tatije ɗen fappo hino paani ɗen ɗo hino dari ɗon kono kañum e nder yewtere kañum e docteur Lansana Madi Camara kanko holli wonde ɗamaw ɗo hino wonanimo wonde ɗum ɗo fo wawa e kippede fi muɗen fi jama laguino yo ɓurtu naɓu hirtinde ɓurta hoolade kañum nde ñawditirde men iñasi ɗin ko fi ka labitani noon ko tawata laguine fo hino fottani ko labitani jano kala ko goɗɗo heɓiri mapo ka sara ko ha ɗon dogata awa ko ɓuuri kon ko ha ɗon woni e arde awa ɓe kippay fi kañum ñawdigu ngu yo ɓurtu e newade ka ñasi ɗin humpital se iwi ñasidin musiɓe en fuɗɗoto ka koɗeli men ɗum e yewta e boki boki toon kadi ko ɗi golleji o société wiyeteɗo société united mining supply ɗum noon ko UMS woni kañum kadi accintinama hanki ɗum noon ko golloɓeɓen toon woni accintinama golle mum ɓen kadi wiyama yooɓe iw e nokkel koɓe hoɗi toon ka nder société ton ɗum noon ko waɗi ko hankin sappo ena janvier e o nokku katuguma ɗum hiɗo gandi kaka nokku boki awa katuguma e port 2 tawi o kaka nokkel société tawata
ta gol chauffeur be ben ko to woni ko be hodi ben do woni inna ma be iwtom don non ko non dum fuddori wonde be chauffeur be fuddino landitaade ka fi ndu lewru novembre wonde ma yobe yobe joddi mabbe e lebbi sappo e tata be rundum ka joddiji mabbe ko don ko be landitino wonde be hollutuno dum kanyo yesojo mabbe on kono batte ko be tumbonri yewtugol fi dum be waawani cippinde berde mabbe be waawani newinde landaji mabbe nim ben ko yawbe kambani be tonde woyo burtube hulbinde be immi don be acci be don e der yewtere kanyo be wonnobe hollude mettu berde mum wonde be yalti o yesoji mabbe yalti fokki to yaltigol awa e der kanyo be yesobe ko holli wonde be sakkinobe ka dambugal holli be wonde be fejjata don goddo natata goddo yaltata ko hore yewtere molanaade woni yesojo on kanyo directeur general waawi yaltude ka nokku tonde batte kanyo couleur redu e taju redu ko hebi tonde o holli wonde chauffeur be ben fop yo yaltu ko hodi der ton tawata joni be ala e der nokku on dun don fone e der yewtere mabbe wonde ko hiwgol hore mabbe ko fisi be yi batte kon ko fejji donde si yari ni hare kambe be hulani wonki mabbe ko doade si be inni be yo yaltu ton kono gollobe ben dun ko ben chauffeur be holli wonde kambe be sakkaaki goddo kambe ko woowbe ben darade ka dambude darta otoje natoje e yaltoje den ko me woni ko landiobe be darto taw der otoje den si be fejja ba ko don golleji mabbe din awa ko ni woni dum morade fejjiri ka nokku tonde awa batte ko sakkiti ko benni be gollobe yaltu ka nokku tonde kambe be tajanno be ndiyam dan be kuppuno ndiyam dan dun ko ka pompiji be kufane be kuraje nin ka nokku tonde be kuppi hay nokku ko be sodata do nyaametedi dun ka kantin mabbe dun do fo be accintini fiyo be yaltu ka nokku donde humpital sewi do musibe e yahay labi kadi ko kumpay kum wiyete kum say kumar balde kun dubi sappo e go'o majjuno kun kafinyande alarba kum mobe mun dabbiti ha ronki woni ko fure mun yita telije e der o quartier kulidara awa kumpay kun ko fure mun woni ko yita kun ko yita ab police e gendarme yeso be ben ka hodo ton arno kanyum kadi hi ko on nokku ko kumpay kun fure kumpay kun ko hiya dom awa kanyum bappa kumpay kun mamadou korka balde ko jetti yawtande holli wonde ko be yi fure pay kunkum tay kun no barmi tiida ka hore e kun barmi ka juude a hiye pay kunkum tun anda pay kunkum ko wara kun e der don don holli wonde e mo tori yesobe be e daditi dari en kan ko tonde wonde yo be wallito fiyo be dabbutu be wawbe wadde dun kun pay kun fiyo be nyaawe be rewne ko sari an woli donde e der don don batte ko be jetti pay kunkum be wawno nabude kun kala butane fi ndartugol bandu kun pay kun anda ko honno woni sabu luhubi ngol lajal kun pay kun a bay be ni don be wattuno fure pay kunkun e sokeje be ngureji makkun febe wawu surude kun pay kun kanoku labitonde humpital sayi labi musibe e yahay ka bawo keri men dun e yewtay fi mali e don andi mali ton kadi awa cdao on batte ko wadi timbondiral fi kanyum ko fewndi leedi mali ndim awa batte ko be landiti ndi leedi mali wonde yo be ebbu election ji nin e der di lebbi tati arane de hitande 2022 do batte kanyum be yeso be ton ko holli wonde be wawata hawjinde election ji nin ka mabbe de mo jobe re cdao burti bittinde leedi mali non ko be wiyata ko dengal porto be wadi be kadi embargo be landi wonde mojobe kala hodo wonugo e demo jobe re CDAO yo fermu laawi mun di yo ombu laawi mun den ka keri mun dim ko tawata harabe huwondirta e leni malendi ngai nokku e der kanu den e bore don leedi Senegal waawi kanyum kadi sakkinde keri mabbe din kambe mali leedi Cote d'Ivoire nin kadi wona non kambe kadi be ombi keri mabbe din kambe mali kono hidon andi leedi lagine e leedi mali nena goto egal kon ko hakkunde mabbe colonel Mamadi Dumbuya kanko jettani fere uddugol keri men enen hakkunde men e mali ko hondo non awa batte dun don fi kanyum den bittar don colonel Assimi Gouata kanko himo mapi dun do wata bittim be himbe makko ben kaledi mali dun do ita bittin jama makko tonde kankadi hanki e sappo ena lewru janvier o yettuno e bore wonde jama mali en fu yo yaltu holla wonde be wontida e CDAO fi kanyum kadi on joddingol be don wada golbe embargo donde awa jama mali on yaltuno hanki sappo ena e leedi ndi fu modjo modjo ko wona seeda fi hollugol mettu berne mabbe batte di e oreji cede on ko be jetti fere mum gande jeenda e lewru janvier wonde mali hande kadi oy be wadu election jini kambe e cede on be alda e lawol hay goto haa kala mo jobere leedi wonde e cede o yo kerdu e mali tawata be uditata laay mabbe din be watata jogondiral juude fi telema e jonnandirgol e jawle ma wona wa geeguji aw dun do fo be jetti ka jama on yalti fata hulugol mettu bernde mum aw hande sapo joy kanyum colonel Assimi Gouata kanko woni yeso jon kale di mali ko jetti fere go e sabondiralji fi newingol gurdan jama mali on fi ko tawara o cede o ko bittini be ko wona tampin jama makko e der dum dom
o acciti nulal ka leedi Mauritania baa do ngandi Mauritania e Mali no keridi aw dun non ko fi yo be waawu golludude e leedi Mauritania tawata ko por on tonde be waawata naadude jawle ma be yaltina jawle ma ngeeguuji mabbe ko don woni ko ardata fi wata be bitto awa wolli wonde ngal nulal siwi don be hewto e kadi Algérie fi wana sugundu murade do fi kambe Algérie yo be burtu jonnodirde juude fi tawbe waaway kanyum golludude mabbe fi por mabbe on yo waawbe addande jawle ma ngeeguuji kambe kadi tawbe feddina don ngeeguuji ma jawle ko be nabira baawo dun do fo ko fi hiwgol jama ma kom hebgol bittare batto kanyum de ebore de CDA on jetti fi muden fi kanyum dun do kanyum asmi guwata jetti fere wonde nulal hewtay leedi men lagine doode fi yitudugol e yesobe membe gila e yontere arore den dun no hawola wonde ma ministre be jeego Ibrahim Mali hewta do nyande tene 17 janvier fi yitudugol e yesobe membe fi be burtu beedande be haddel wono be hewtir non leedi Mauritania leedi Algérie be hewta e leedi Conakry kadi fi burtugol beedindirangol haddel fi no be jettirta fere ado be jettude fere to be heba lawol fi no be ebira wote ka mabbe fi yo laamu gon jonnete civil be ben ka leedi Mali humpital musibe ko reedo kumpete me marno ko men holla on hande har en say jaroji ni si Allah noni wassalam onon julabe Umaru Dubai hewti do fi wallita gollon siko jilbabuji labadi yaltudi kesum hibe jogeti si tawi non haray hidon julora dun don wo ka wontirdo wo hibe wayi on nabande di jilbabuji haraka wonu don don on tampata kadi hay seeda fi mum si tawi non hidon faala humpondirde e mabbe hibe daakori nokkure Dubai kono si on noddibe ka numero telephone mabbe ka plus 971 56 842 64 73 be wawai wallitade fino hendoro don di jilbabuji enen e Umaru Dubai ko ha duniya fi di jilbabuji men.